Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu 16ɓo on e nder nde deftere nde wonɗen e mum, yo Allah hawru en e sawaba, ko darsu 16ɓo on kadi e nder kitaabu arana on, kitaabu tahara, e nder nde deftere Al-Wajiz fi fiqhi sunnati wal kitabil aziz. Ko wonɗen janngude ɗo e nder oɗo darsu ko fii sartiiji sellugol salligi on. Shurutu sihhatihi. Sartiiji sellugol mum ngol, hi on damiru on ya'udu ilal wudu'i. Shurutu sihhatil wudu'i awa. Sartiiji sellugol salligi, e hino ɗi. Hiɓe limti ɗo kamɓe aranun ɗum anniya. Anniye on, wano anndirɗen non, anniye on ko sellugol, ko sarti sellugol kala gollal. Gollal wo sellata ɓaawo moƴƴugol anniye on. Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, sabu konngol Nelaaɗo on, "Innamal a'malu binniyati", annduno golleeji ɗin ko sabu anniyeeji. Bi ma'ana, ko golleeji ɗin sellirta, ko jaɓirte, ko jokkugol anniye on. Awa kala kadi ko yiɗa goɗɗo golli, ko anniye on. Sabu, si Allah towɗo on farliye en gollu gollal ngal en anniyaaki, en waawata. Ɓe holli, "Wala yusra'u", sar'inaaka at-talaffuz biha, wowlugol anniye on, lafzugol mo, wowla ka hunduko, li adami thubutihi, sabu waaseede tabutugol wowlugol anniye on anin nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nelaaɗo ɓangini wonde golleeji ɗin ko sabu anniyeeji ɗin jaɓirte, kono ɓe maakaali ko ni wowlirte, ko ɗum anndirten e ja anniye ko nder ɓernde, wono janngirɗen e nokkiili buy, wonde anniyatu mahalluha alqalbu, wa talaffuzu biha bid'atun. Si tawi sar'inaaka, si tawi tabitaali e Nelaaɗo wowlugol anniye on, haray wowlugol anniye on awa haray ko on ɗum ko bid'a. Donc, haray anniye on no lurra, no woodi karmakooɓe goo wi'uɓe wonde anniye on ko farilla, naaka sarti jeyaa e mu'um, wano winndor non ko Akhdari. Wonde anniye on ɗon kamɓe ka mazhab Maliki gi ko farilla ɓe waɗi. Kono ala kulli haal, wi'uɗo anniye on ko farilla, wi'uɗo ko sarti, hay gooto e maɓɓe wi'aali yo acce ka. Wi'uɗo on ko sarti, o wi'i yo acce tawaɗe. Wi'uɗo on ko farilla, o wi'i yo acce tawaɗe. Ɓe fof ɓe fottani wonde mo anniyaaki haray ngal, hara salligi on sellaali. Awa almuhimmu jooni, lurra ko lurra kon fii mun ɗo lorota e goɗɗum. Lorota e goɗɗum. Donc, haray gollal goo jaɓetaake ɓaawo anniye on. Si anniye on sellaali, gollal ngal, ngal sellata. Naam. Ɗin mun ɗum at-tasmiyatu. Ɓee ɗoo no konti bisminnagol ngol wonde ko jeyaa ɗum e sartu sellugol anniye, ka mahagol o hadisu, e hoore o hadisu wonaa ɗo yewteede ɗo. Li qawlihi, sabu konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama, "La salata", julde alanaa, "liman la wudu'a lahu", wonande on mo salligi alanaa, bi maana on mo salligaaki. "Wala wudu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi", salligi alanaa wonande on mo jantaaki innde Allah e hoore mu'um. Donc haray mahagol e hoore oɗo hadis, en taway awa oɗo hadis si tawi kon en, ko zahiru, ko feeñi kon e konngol ngol, tindinay wonde mo janta, mo wi'aali bismillahi salligi makko on haray, salligi makko on sellaali. Sabu Nelaaɗo maaki, wono woniri non, salligi, julde alanaa on mo salligaaki, ko wano non kadi awa salligi alanaa wonande on mo jantaaki innde Allah e hoore mu'um. Hadiisi on le ndaaraama ko hasan, ko hadiisun hasan. Waawataamo ruttugol. Ko ɗum waɗi qaala al alamatu. Al alamatu ko heewa ganndete al alama. Al alama ko heewa ganndo, on no wi'ee ad-Dahaliyu. Ko karmakooɓe men ka Dahaliyu fii e nder deftere wi'eteende Hujjatullahi al-Baligha. Deftere nden ko non nde wi'etee Hujjatullahi al-Baligha, hujja Allah yottiiɗo. Min non mi anndaa deftere nden. Wa huwa, e hino ɗo nas, waɗi karmako men ɓe maaki, ɓen ɗon karmako wi'eteeɓe ad-Dahaliyu, ɓe holli wonde e nde deftere wi'eteende Hujjatullahi al-Baligha, ɓe maaki wa huwa, oɗo hadis, nassun, ko nassu, ko ƴi'al sellungal ka, bi maana, ala e hoore anna tasmiyata, no bisminnagol rukunu, ko njoddu, ko farilla, aw ma ɗum awa shartun, ko shartu. Ko imma ko farilla sellugol salligi, ko farilla fii timmugol salligi on, maa ko sarti sellugol salligi on. Ɓe maaki o yuhtamalu. No waawa fireede, ɓe maana no waawa rondeede hadisi on, an yakuna al ma'ana, nde laatoto ma'ana kañum hadisi on, la yakmulu, timmata al wudu'u salligi on. Bi ma'ana, salligi timmata wonande on neɗɗo mo jantaaki innde Allah e salligi on. Ko ɓe maaki, lakin ko woni, la artadi, min mi weltorta, misla hada ta'wil, sifa ngoɗo firo ɗo. Nelaaɗo maakal ɗo timmata ko ɓe maaki alana, ɓe riiwu few, ɓe inni alana. Yo goɗɗo wi ɗon ko timmata faanda, o wi min mi weltorta ngol ɗon firo. Fa innahu, no ngol ɗon firo, min at-ta'wilil ba'id, ko jeyaa ɗum e firo woɗɗitiingo. Alladi, ngon firo, ya'udu, no rutto bil mukhalafati ala lafdi, lundagol konngol wowlaangol ngol. Ɗum le si en de waɗi sike mo yurnagol e hadisi on ɗo. La salata liman la wudu'a lahu, wa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allahi alayhi. Taway dey wiigol ɗon ko timmata woni, no metti wowlugo. Almuhimmu, wi'en bisimillah nde ɗen salli ko nani. Sortoɗen e problème. Foti ko sunna, ko farilla, ko mustahabbu, no jerdi wowlen tun nani. Wowlen. Si a wowli, haray a yalti e problème an. Nen, ɓe holli, wa huwa oɗo hadis, nassun ko nassu ala e hoore anna tasmiyata. No bisiminnagol ngol, wiigol ngol bisimillahi, rukunun ko njoddu, aw shartun ma ko shartu, ma ko shartu. Wa yuhtamalu no ronde an yakuna al ma'ana, nde laatoto ma'ana on, la yakmalu wudu'u. Ko salligi on timmanta wonande on mo jantaaki innde Allah. Lakin ko woni, la artadi, min mi weltora misla, mi weltorta misla hada ta'wil sifa ngoɗo firo ɗo. Yiltugol ɗo addira ɗo, min mi weltorta ɗum ɗo. Fa innahu no ngoɗo firo, min at-ta'wilil ba'id, ko jeyaa ɗum e firo woɗɗitiingo e ma'ana on. Alladi on ɗon firo, ya'udu no rutto bil mukhalafati lundagol ala lafdi e hoore konngol wowlaangol ngol. Ɓe holli tammun ɗum e sartingi sellugol salligi on, almuwalatu jokkindirgol salligi on. Ko honɗum faanda almuwalatu? Wa hiya ɗum attatabu, ko jokkindirgol fi ghaslil a'da e lootugol tere ɗen. Jokkindira. Wa adamul fasli e waaseede senndidirgol baynaha hakkunde lootugol tere ɗen bi fasilin hara ko senndidirande tawilin woɗɗiti, woɗɗunde. Taƴindirande woɗɗunde, hara taƴindiraali salligi on jokkondira. Daliilu ɗum ɗon on kadi, li hadisi Khalidin, ko hadisi mo Khalid filli, on ɗon ko Ibnu Ma'dana, ko ɓiɗɗo Ma'dana. O wi anna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, ra'a ɓe tini, bi ma'ana ɓe yi'i awa, rajulan gorko yusalli mo juula. Wa fi zahri qadamihi, tawi no e ɓaawo teppere makko nden, lam'atun waadere, qadru dirhami, embere dirhamuuru, bi ma'ana embere piyesiiru. Lam yusibuha, tawi heɓaali nden ɗon waadere alma'u ndiyam. Ɓaa Nelaaɗo tinii ɗum, fa amarahu nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabaajo on yamiri mo an yu'ida al wudu'a, nde o fillitoto salligi on, was salata e julde nde o juulayno nden. Fiyo ɗum, la salata liman la wudu'a la. O ɗo tawi salligi makko on timmaali. Nde tawno salligi makko on timmaali, awa julde nden kadi nde wowle, nde timmaali. Donc, karama ko min maaki, falaw lam tajibil muwalatu, si tawiino hara waɗɗanooki jokkindirgol ngol salligi on, la ajza'ahu, yonanayno mo, ghaslul lam'ati, lootugol waadere nden tun, yonanayno mo ka. Si tawi jokkindirgol ngol yonay, e kan, si tawi waɗɗanooki jokkindirgol ngol salligi on, yonanayno mo honɗum? Argol tun loota nden waadere ɗon. Ko nde tawnoo o gaynii salligaade, o immike, o yahii haa o hewtii to, o fuɗɗike juulude, taƴondirii ka taƴondiraani. Tawi taƴondiri. Nde tawnoo hewtii ton, o muutike hay ka julde, tawi jokkindirgol ngol ɗon taƴondiri. Nelaaɗo yamiri yo o fillito honɗum? Salligi on, mahagol e bonugol salligi on, a yo fillito kadi julde nden. Ko ɗum ɓe maaki, falaw lam tajibi, si tawi no haray no waɗɗa, falaw lam tajibi, Si tawino hara waɗɗanooki almuwalaatu jokkindirgol ngol, la ajza'ahu, yonanayno mo ghaslu lam'ati, lootugol waadere nden. Wa li anna al wudu'a, sabu no salligi on ibadatun, ko dewal, salligi ko dewal, yufsiduha, no bonna dewal ngal, no bonna ngal ɗon dewal, al hadasu, tayre. Ngal ɗon dewal salligi, bonnay ngal honɗum? Tayre, bonnay salligi. Fasturitat, on sey sartina almuwalaati jokkindirgol, kas solaati, wona julde nde. Waawata juulaaɗo fana darnde wootere, yaha jokka haaju ma, arta juula nde kadi yaha juuli. Laabudda jokkindira. Wa li anna nabiyya, sabu no annabaajo on sallallahu alaihi wa sallam, lam yatawadda, o salligaaki illa si wonaa mutawaliyan, ko jokkindirɗo ko salligi kon. Wa amara, Nelaaɗo yamiri taarikal muwalaati, accuɗo on jokkindirgol, Nelaaɗo yamiri mo bi i'aadatil wudu'i, firlitagol salligi on. Ɗum tindini e jaa koye jokkindire ka. En faami ko yo jokkindire, yo Allah hawru min e sawaba. Donc, haray ɓe holli ɗo dey. Falaw lam tajib, si tawi no waɗɗanooki, falaw lam tajibil muwalaatu, si tawi waɗɗanooki jokkindirgol ngol, la ajza'ahu, yonayno mo ghaslul lam'ati, lootugol waadere nden. Wa li anna al wudu'a, sabu no salligi on, ibadatun, ko dewal, yufsiduha, no bonna ngal, al hadasu, tayre. Fasturitat, sartina al muwalaatu, jokkindirgol ngol, kas solaati, wona julde nden. Wa li anna nabiyya, sabu no annabaajo on, sallallahu alaihi wa sallam, lam yatawadda, o salligaaki, illa si wona mutawaliyan, ko o jokkindirɗo. Wa amara, Nelaaɗo yamiri taarikal muwalaati, accuɗo on jokkindirgol, ɓe yamiri mo bi i'aadatil wudu'i, fillitagol salligi on. Ɓee ɗoo ko ɓe limti ɗoo e nder sartigi salligi ɗin ko ɗi tati. Anniye on e bisiminnagol ngol e jokkindirgol ngol. Kono no woodi karamokooɓe ɓen hino mo bee no yewti ɗum ɗoo ko faami kon e nder, c'est pourquoi ɗum ɗoo ko furu, wonaa ka usul. Mo bee no yewti faamu on. No woodi nokkeeli goo ko jannguɗen hara naa, no ɗum hara naa ni janngirɗen sartigi salligi on. Wona si on rippike jooni e deftere nde jannguɗen nden ka matni diinil islami. Si on ruttike ton jooni, on taway ko jannguɗen kon ton sartigi salligi ɗin yehi ton haa ɗi hewti wona ɗi 10. Si on ndaaroyi ka deftere matni diini ka page 26, ka matni diini ka surutu salat, si on ndaari ka page 26, on taway ɗon karamokooɓe ɓen no yewti ɗon wonde sarti julde nden ko no jeyaa e muɗum honɗum ko wi'etee kon raf'ul hadasi. Ɓe maaki raf'ul hadasi wa huwa al wudu'u al ma'ruf wa mujibuhu al hadas wa shurutuhu asratun aw al islam wal aqd wat tamyiz wan niyyatu wa istishab hukmiha bi alla yanwiya qat'aha hatta tatimma at tahara wa inqita'u mujib wa istinja'u aw istijmaru qabla wa tuhuratu ma'in wa ibahatuhu wa izalatu ma yamna'u wusulahu ila al basrati wa dukhulu waqtin ala man hadathuhu da'imun li fardi. Ko honɗum woni fira ɗum? Ɓe holli ɗon wo sartiiji salligi ɗin ko ɗi 10. Aranun ɗum ko taw salligi taw ɗon honɗum ko julɗo taw. Si on ɗum julɗoyaagal ko sarti jaɓeede kala golle Allah haajaaka kala ko keefeero gollata. Ɗimmun ɗum haqqille ɗen, si tawi goɗɗo waasaama haqqille, ɓe holli wonde al aqlu ko alatu taklif, ko matériel faweede o woni haqqille. Si tawi haqqille iwii, haray awa fawanɗe ɗen iwii e hoore goɗɗo, wona janngirɗen non e nokkeeli buy. Haqqille ɗen taw, yo taw on tigi salligotoro no mari haqqille, wonaa o feetuɗo. A tamyiz, senndindirgol nano e ñaamo, si tawi on tigi senndindira, anndaa ko waɗa, anndaa on, waawataa anniyaade. Dewal on ngal sellataa. Donc, wa ibahat, donc, ɓe holli kadi, wan niyya, e anniye on, wano jantorɗen ɗo ni. Anniye on koye on tigi anniyo no salligaade, no ɓantugol nde ɗo tayre, no ɓantirde tayre nden sabu lootugol ɗe sere maska ngal ɗo, ɗaɓɓugol huuwugol yamiroore Allah, ɗaɓɓugol welayee makko. Donc, wa istishab hukmiha, e wondinagol ñaawoore nden, bi alla yanwiya qat'aha hatta tatimma tahara, nde o anniyotaako taƴugol haa laaɓal ngal timma. Ka anniyiɗaa wo mi accirti salligol jooni ko sembagol wo haray salligi on boni. Misal, no faamiɗen fii wonnagol e ñaawoore nden ɗon. Sa fuɗɗike jooni salligagol, a sooɗike, a wusɓike, a sorkinike, a looti yeeso ngon, a looti juuɗe ɗen, a looti hoore nden, e kan, a maski hoore nden, heddike lootugol koyɗe ɗen, a wi yandi. Ɓayna waɓutu si yaa yandi sembo tun yandi jooni. Ko heddornoɗaa salligi on ko semba ko lootugol koyɗe ɗen tun. Kono a lootiri koyɗe ɗen anniyagol sembagol. Ko ɗum lootirɗaa koyɗe ɗen. Est-ce que hara salligi on timmi? Salligi on timma fiyon ɗum a taƴi. Honɗum? Anniye on. A taƴi anniye on. A wayli anniye a bonni. Salligi on a boni. Ko ɗum faanda wastishabu hukumiha bi alla yanwiya qat'aha hatta tatimma tahara. Amma si tawino o looti koyɗe ɗen few, o salligi on timmi tis, o wi, "A jooni yandi mi firti ko mi salligi kon." Fodde o yaltinaali henndu o, o huwaali bonnooji e bonnooji salligi, mo bonta salligi mo salligi on. Wangi faamuuji ɗin e taƴugol waɗɗinooji ɗin. E tawi goɗɗo no salligaade mo hibbude ndiyam, salligi on sellay, la budda taƴa, aretta kala ko bonata salligi kon, haa salligi on timma ne. Donc, haa on tigi gayno dewal ko mi waɗirde kon salligi, na ɗum hara salligi on sellaari. Ɓe holli kadi wastinja o wistijmaaru, taññagol ma taŋŋitagol, en yewtii ɗum ɓaawo, kay ko woɗɗa. Wa tahurati ma'in wa ibatuhu, e laaɓugol ndiyam ɗan, taw ndiyam ɗan wonaa ɗan soɓuɗan, ko ɗan laaɓuɗan, wonaa ɗan salligoreede ɗan. Wona yewtirɗe fii ndiyam ɗan ɓaawo. Wa ibahatu, e dagagol majjam, tawa wonaa wujjaaɗan, wonaa jattaaɗan. Yo yimɓe ɓen rente e wujjugol ndiyam naata ka cuuɗi maɓɓe ko salligora. Wa izalatu ma yamna'u, e ittugol ko haɗata kon wusulahu, yottagol ndiyam ɗan ilal basarati, faade ka ɓanndu. Si tawii ndiyam ɗan ɓanndu, wona kool ma wano kool no waɗa ka ɓanndu, ma wano nebbam tekkuɗo, o nebbam machine, ko nanndi e ɗum, tawa na nebbam wujeteeɗam, ma wano pat, ma wano peinture no ka ɓanndu, ɗum ɗon ko ittata aɗo salligeede. Wona ɓe pentooɓe peɗaaji ɗin kadi wattu e muɗum. Ɗum fof no jeyaa e mum. Wa dukhuli waqtin, e naatugol waqtu on, ala man harsahu, ɗum ɗon non sarti, on ɗon sarti, ko on mo tawata tayre makko nden daa'imun ko duumii ɗum. Kanko wona ɓe sonnaaɓe wonɓe e ƴiiƴam bonɗam, ma wona on mo cewtere nanngi. Ma on mo madi woni yaltude e mum, kanko ko salligal waqtu ɓe, kono waqtu on naati o si o salligoo, haray ko ɗin sartiiji woni ko ɓen ɗon yewti. Amma ɓee ɗoo ko sartiiji tati wona feƴƴinirɗen non, haray ko ɗo wonɗen e daraade, hawnaaki tawa juuti, tawa nafoore e ɓaaki, yo Allah hawrinin e sawaaba, ko Allah le woni warwindinoo e sawaaba, naa ɗo goɗɗo si wonaa Allah. Wallahu a'lam.